namdal ma wonno ko Pulaar, Pulaar o yo jannge. Eɗen njogii caɗeele noon to holto janngetee. Sabu ko ɗoon woni namdal ngal. Yimɓe ɓe yehiino haa nden ko projet ji ne ngaddanno. Kono sabu waasde yiide ko ne cakkudi ñiklata defo, ko noon Pulaar wi. Waasde yiide nde laamu ngu walla ni pelle ɗe ngonaa laamuyankooje ɗe, yiɗde yimɓe ɓe tigi rigi ɓe kulti. Sabu ɓe mbaɗata ɗum ko njiyata ko ngalu keewngu. Udditde duɗe 10 e nokku ko ngalu keewngu. Kono noon ɓe nguddita duɗe ɗe, ɓe ndonka dañde ko ɓe njiɗi ko, ɓe kulti. Ene moƴƴi ɓe ngannda, yimɓe ɓe ngannda kamen, ene ko kamen poti anndude jaŋde nde, wonaa goɗɗo nafata. So neɗɗo addi jaŋde e nokku, eɗen poti naatde njanngen. Won duɗe ɗe ngannduɗaa boom a yoɓataa, won duɗe ɗe ngannduɗaa ni a yoɓete, kono hay ɗum ko caɗeele. Ay jaŋde, a huunde fof anndude ɗum ɓuri majjude ɗum. A janngat, so a yii ko moƴƴi heen kuutoroɗaa, so a yii ko boni heen mbeddoɗaa, mbaawaa reentaade. Ene moƴƴi mbatten heen hakkillaaji, njanngen ɗemngal ngal, ko ɗemngal dimal, galɗungal ngal ngannduɗaa ene waawi rondaade kala ganndal. En kaalii naane, ɗemngal wonaa ganndal, koko ɗaɓɓirtee ganndal. Ɗemngal wonaa kañum woni ganndal. So a janngi ɗo chinois, so a janngi ɗo espagnol, a anndaa hay dara taw, a alaa hay dara taw to bannge humpito. Alaa kadi aɗa waawi rewrude ɗoon noon, ɗaɓɓoyaa ganndal. Ɗum noon, njanngen, mbitten, ɓattoɗen mawɓe ɓe. En kaalii ɗo naane Ɓunndu. Eɗen njetta Allah no feewi, won mawɓe heddiiɓe ɗo, ɓattoɗen ɓe, ɓattoɗen ɓe, mbitten. Kadi onon ɓeeɗo, mbiɗa semmbina on, so Allah, mbiɗa yetta on, mbiɗa duwano on, yo Allah yettin paandaale. Sabu oɗon ngondi e yiɗde. Yiɗde nde noon yo yaade witto, yo yaade naamnaade, ɓattoɗe mawɓe ɓe. Amadou Hampâté Bâ wi so nayeejo maayi Afrik way kono fawru defte sumi. Firti ko kala mawɗo mo njiɗa, won ganndal jogii. Ɓattoɗe mawɓe keɓon gannde ɗe, yeewtere nde gasi. En mbeltaniima banndiraaɓe ɓe. So tawii won ko fergitaa e haala he tan, koto men. So tawii koto won ko moƴƴi e haala he, koto Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo ummi. Enen na en njaafniima banndiraaɓe ɓe. En ñaagiima kadi nde ɓe njaafoyɗen. Allah jaaraama, jaaraama haa ɗum wonnaaji paaɗi.